calminama musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe piindi média heeɗiyankoɓe piindi radio a salminago neydi e salminago teddugal mo kala ɗo woni eno woni yo jaam e kisi Allah gone men en puɗɗima bisimillahi eɗen jiiɗi jomni alhamdulillahi yewtere hesere nde ɓewɗen miijade konde Allah haaji wooda heɓanoma wonka yo gas hayso heɓaka hande waɗe gam fuɗɗe yo Allah hokku en fuɗɗade bisimillahi joften alhamdulillah yewtere nde ko yewtere hesere wiyetede fijo welinote kala ko haala hen ko wani lawol ñaago ɗon on ñaagama yafuye min jiɗano wasewde lawol kala ko haala hen ko rewi lawol yo Allah hokku en fandinde on calminama on juwama on jettama e nde ɗo yewtere nde ganduɗa leelal communication ma ɓeydo yimɓe mum wattude arde gam ha joni tawtorede yoga e gueɗe taw ko gueɗe pawidinde ɗe ganduɗa ko gueɗe rendo ngo jangde pinal rendo e faggudu ɗum noon junta ko hen hannde puɗɗoɗen ko bismade musidɗo goto mo ganduɗa biyeteɗo musidɗo men biyeteɗo o ha joni hono Samba Amadou Ka noon kanko woni coordonnateur woni kuufowo kawtal pelle daniɗe hono ɓamtare Bosoya eɗen gandi dille gonɗe toon ɗen mertino hen ñanden ɗum noon tokata ko addi foof ko kalna yimɓe yewtere nde ɗo hesere hunde e lowdi mum e kuccam muɗum garta e bismade koɗo e tokata Allah jarama mi salmini mi juurimam calmini dendagal bandiraɓe e sehilaɓe kala no mbiɗa ni yewtere nde wiya ko fijo welinote nde tawno fijo ko fijjiɓe yewtere ko haaldiɓe dingiral ko bawɗi e buubaji goni hon kono noon nde ɗo yewtere ene gasa fofof ma tawe e nder muɗum way kono danga nayejo ni waɗɗum wonde danga nayejo par ce que ko heewi ene soomi e nder yewtere nde ɗo en ma en kaal hen ko fati e ɓamtare ma en kaal hen ko fati e pinal ma en kaal hen ko fati e gandal ma en kaal hen ko fati e karalle kese ɗe en ma en kaal hen ko wonno hanki ma en kaal hen ko woni hande ma en kaal hen ko woni kuccam ko faya janggo ma en kaal hen ko wuurano hanki ko wuura hande e janggo holno heɓori siforade e meɗen e rendoji meɗen e ɓesguji meɗen garoji wadde noon holko keɓorɗen heblande rendo arowo janggo ngo en ko tawa so tawi ɓe gari eɓe jogui koɓe tawat ɗum ko wana ɗum ko bismade koɗo meɗen Samba Amadou Ka no mbiɗa ni en e jeeya ko toon to Booseye kanko ardi hono kawtal pelle dariɗe ko yowiti e ɓamtare Booseye eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji foof ne waɗi dille hakkude mabɓe oɗon société biyeteɗo Ama Afrique mo gandanɗa hoore maɗa waɗa créé ko guila ñande Ama Afrique mbi wonde waɗa créé ko guila ñande nogas e joyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi 2014 ko nden woni nde oɗo société waɗa créé guila nden noon tawde woni kamɓe ɓe gari Ama Afrique ari Booseye tawi toon Booseye naɓe jaɓɓaki Ama Afrique wadde noon enen haade meɗen woɗɗoyde ko rokkude koɗo meɗen o hono musidɗo meɗen Samba Amadou Ka o arana en e kaaɗo haala holto ko fuɗɗi holno ko ardi haka yettiɗo ko yettiɗo en holko addaniɓe jabde holko addaniɓe salade walla holko addaniɓe salade holko addaniɓe jabde ɓamtare nde nafoje ɗe caɗele gonɗe hen e fartangeji foof eyyi donc fofof ko kanko woni koɗo meɗen hande wadde ko kanko rippante en hen enen joguiɗen ko namde e so tawi won ko joguiɗen ko eɗen ɓeyda hen mbaɗen hen kono namde ɗe ko ga gummorto jaabugol ngol ko kanko jogui ɗum togata a jarama kadi e wiide bandiraɓe yewtere nde ko udditi so tawi en gayni yewtere nde yimɓe Ama Afrique koye mumen on ko jiiɗi laɓɓitinde hen bisimilla mabɓe kadi damde ko guttiri pour yimɓe foof caɗele ngala hen ɗum noon toka baba noon mbiyanmami hande kadi eko ndenduɗen to banggue enɗam mami haal ɗum joni calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah hettotoɓe télévision Pindi TV malla mi wiye Pindi média e Pindi radio kala to mbawɗon wonde e duuɓi baba adama he on calminama on juurama on jettama ko beelama mawɗo arde en ɗo henne e dow inde Bosoye naɓe foof no potirno malla mbiyen haali e dow inde Fuutankoɓe foof en tant que personne morale collectif pour la défense des intérêts de Bosoye arde yewtidde e yimɓe habrude yimɓe e famnude yimɓe komin gandi hen e komin paami hen e darde darade nde ko addi ɗum donc ko weltanade on e oɗo invitation kadi e weltanade jinnaɗam
babam Abou Diop e Abou Gueye donc eko paami e nder haala makko way kono hannde wonata premiére yewtere émission yewtere nde wadde hewtere hesere wadde ko opportunité mawɗo mo mbaɗan ɗon min mo mbaɗan ɗon kam donc mi yetti on kaade jettor yo Allah yo moƴƴere vraiment ko Bosse fof noon teddin ɗon yo Allah teddi noon jarama a jarama Bosse fof yo inno yewtere nde saabu fotti koye mabɓe Bosse noon e jogoniɓe toddule mawɗe hanki mboɗo haalde musidɗo goto kadi diwan men fof ne hokkaɓe toddule mawɗe sababude nde tata dimat fusi nde tan ala ɗo darta sowona e Bossoya dande Bossede gendiyankagal dande Bossede banggue jaggitago dande Bossede salade tubakoɓe konde Abdoul Bocar Foola nde wa e janggo tulde kono jaggitako woni ko jaali ɗum ko gueɗe mawɗe no fewi en kalata noon won gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa nde jomumen tampini yimɓe on saaha ko Bosse nadduno haaldata hen ko ɗum waɗi min nde nanmi dilde mbaɗi ko Bossoya mi dañi hen kulhuli seeɗa sababude ko yimɓe wowtuɓe salade yaware ko yimɓe wowtuɓe eɓɓude ko waɗata fayida ko wowtuɓe salade ko wowtuɓe haare ko wowtuɓe peeje kono ɗum ko hanki wonno yo Allah dandu en wona kaldigal wona ko addata nafoore taw addata cewdal togarade am nadde hokkudema yewtere ma adande en jetti gowmu lelal communication foof yewtere nde ko udditande ko kamɓe jeeyi kala hen ko neɗɗo jogui bisimilla mum na wawi arde haala walla neɗɗo mo jogui no wawi arde haala ko adi ɗum noon mi yettat mi jarnomo yettani sababu yetta Allah so Abou Samba Diop ligguima RTS ha ambosama janggani tani ha heeɓi Allah traite ñande 6 janvier ɓennuɗo o Allah na weela fulɓe na beela hewɓe en dina dañani Tidiane Sambo Baka endino gurdam mum heɓ dañani moɗo radio duniya Boubacar Baye hoore muɗum endi dañani Allah hokkuno wune o hokki wune o ko yew Oumar Samba Salamata Nalla Demba Koka Ali Birama Mamoudou Ka mo gudduɗe mi yettamo no fewi kanko woni sababu o ko daña hen ko fagga hen ko suddiɓe dañaɓe hen ɓe galleji dañaɗi hen otoji dañaɗi hen pop ko Allah yew Oumar Samba Salamata Nalla Demba Koka Ali Birama Mamoudou Ka mo gudduɗe kanko woni sababu o omo yeewa saabu omo wonduno e donde Djibiri seeɗa gueɗe Sar omo andi ko ɗum firtata ko hanki wonno omo yeewa omo wonno e Mamoudou Dembel mabo suudu Pate Malik kay gueɗal nden en jalan omo andina wano yalla yumoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna en jetti en jarnimamaɓe en jetti Moussa Hammadi Ka mo gudduɗe jooɓe en jettimo no fewi kono en mbawa wasde yettude Kalidou Amadou Boubou Ka baɗɗo diplôme seedantagal l'an 2026 kuppe billet nanne avion addi ha totti en ngir saabu radio Teccane jaafoɗon tokara ɗum ɗo mi wawa wasde haalde ɗum e Bossoya caggitoɗo noon ko bandiraɗo debbo directrice commercial et marketing Sali Dia eɗen jettamo eɗen jarnomo o arti toon to ganduɗa ko kañum woni Oumra yo Allah waɗ Oumra o jaɓaɗo o jaaƴima ha moƴƴi ɗum noon tokara hol namdal panta e Samba Oumar Ka eyyi ko addi foof ko eɗen calmina Sali Dia eɗen namdo Samba Amadou Ka mbiyanno so tawi o jaccima e dow jaam eɗen mbiya Oumra o yo Allah waɗ ɗum Oumra jaɓaɗo ko duwa toon e moƴƴere yo Allah jaabu ɗiɗon dowuji yo Allah windanmo kadi baraji podaɗi hen ɗi yo Allah rokkumo kadi yaade laabi limtinɗi ngolɗo won gadduno ngolɗo yo won gadduno makko no hor won cakkitol makko noon eɗen duwanoma hen ko wona mi ɓeydanma noon jafoɗa ko ɗiɗo jeeyi kanko yeehi Hugo Sall yeehi ɓe jaajima ɓe jaajima ɓe gaddani kam foof yo Allah hokku wurtade lawol gongol eyyi en duwanimamaɓe kamɓe ɗiɗo fof en duwanima joom suudu meɗen Rougui Sall eɗen mbiya kañumne yo Allah jaabu dowuji duwaɗi honɗi e moƴƴere ko wona ɗum ko eɗen duwano bandiraɓe gawol naaɓe e kuuɓal saabu sankare mawɗo meɗen hono Issa Sow mo ganduɗa hoore maɗa ko musidɗo meɗen jeyno sababu gandodiral hakkude meɗen e makko ko Mouhamadou Ba to Feralla Mouhamadou yeehi Issa abbima noon eɗen duwanoɓe kamɓe ɗiɗo fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe noon en duwanortoɗen hono bani meɗen debbo Cukalel Dia ganduɗa hoore maɗa ko cuddiɗo makko wonno ko ɗo woni e Dakar ɗon ɗo Cambouren ɗo henna kanko oɗon Issa Soni koye cuguli Ceerno Mamoudou Dia cuguli ko ɓi Ceerno Mamoudou Dia kanko Issa noon ko ɗo o wirna ɗo bamule Cambouren 2 ɗo ko ɗon o mofta o wonanno ko toon to dowlaji dentuɗi Amérique
ko tergal ne kadi e fedde pulaar speaking kadi ko jaggal mawgal o wonno e nder hen neɗɗo kadi mo gandanɗa hoore ko bannoɗo fayida nde tawno Allah rokkino en fartange en mbawino yindirde makko en mbawino wurdude makko en mbawino kadi jokkodirde makko tawi kadi ko jokkodire baɗɗe fayida kanko oɗon Issa Sow taw noonne kadi fofof fawi koye dow ɓamtare rendo meɗen fawi koye dow ɓamtare leñol ngol fawi koye dow ɗemgal ngal ɗi dumunnaji foof noon o artino ɗo henna e Dakaru o wonano karɗo cellal no fewi wadde noon eɗen mbiya hono sohnaɓe tengte e cukalel dia yo Allah rokku ɗum no muñira ɓesgu dañagu hen ngune yo Allah wat barke e muɗumen kala kulhuli jogaɗi e mabɓe yo Allah heedan e ɗon noon en donimama en mbiya yo Allah rokku en no muñirɗen yo Allah lomto lomtina en donima dental ngal kala en donima bandiraɓe Pulaar speaking ha tengte e hooreji muɗum Harouna Dia jaaɗo toon to cuuɗi meɗen Waali kanko e équipe makko foof en donimama ɓe togara a jarama noon Toura Baba Samba Amadou Ka holko dillini on eyyi Baba Abou minen de dillini min tan ko kalɗa ko min sikki tan ko ɗum ɓooyi ɗum duttaniɗa ɗo ko ɓooyi ko ha hande ko ɗum woni Bosoye tawno ɗum min muyi ɗum kadi hedde amen ɗam ƴiƴam kadi dogata e amen ɗum tagi kala ko mamiraɓe amen e jaytareɓe amen calino pour yawede calirino pour teddugal calirino pour génération ji garoji minen ne so ɓiɗɗen guuri koye oɗon solo min jaɓɓata ɗum tagi kala ko wawi addede e Bosoye so Bosoye najo so goɗɗo komin dirñitoɓe komin ƴeewoɓe so tawi no moƴƴi min bismo ɗum min teddina ɗum min koɗo ɗum so tawi moƴƴani min kalana jomum moƴƴani so jaɓi joƴƴina so salima kala min pot dardade momin darɗo ɗi ko ɗum addi wonande ko haalate haala phosphate o yo yimɓe gandu phosphate o hande ko fuɗɗi guila ko 2015 omno Bougay haalir ɗo ni ama Afrique o création mum ko 2014 wadde laamu Sénégal wiya directeur des mines walla mbiya direction des mines ko kañumen jiiɗi rokkude ama Afrique permis d' exploration premier permis d' exploration maɓɓe en 2015 heeti joguiɗe en ɗon doole nden ɗon yamirore ministére des mines kañum ne waɗa ɗum délégué ko direction des mines ɓe dokki ama Afrique premier permis d' exploration wertago ngo ko 1590 kilométre carré 1590 kilométre carré inde nde noon sa nani ko le phosphate de Thilogne kono ɗum ɓendi Thilogne banggueji foof il faut fuutankoɓe paama 1590 kilométre carré ujunere e temedere e capanɗe joyyi e jeenayyi hectare nawori département ji jeegom commune aji jeegom e nder département Podor fuɗɗi ko banggue Médina Ndiaye ha dernier département takkodirɗo e Matam woni Galoya 6 département on ɗon foof ɗo andu inoɓe phosphate ne jeeya hen eyyi jeere waalo ɗum ko premier waɗa permis yoɓe ƴewta phosphate wonde nder Fouta leydi Fouta banggue Matam ko 6 commune fuɗɗiri ko commune Horefonde rewi hen commune Agnam rewi hen commune Thilogne rewi hen commune Dabio rewi hen commune Ɓokidiawe gasi commune Nabadji wuron wiye Hontorte à l'entrée de Wourossogui banggue waalo o noon haaɗi ko sa ɓinni Thilogne wuro nan ɗon no wiye Taaɓe banggue waalo ko ɗon haaɗi ceerno Allah Jamiɗo Bello salminama ɗon donc jippiri noon jeeri o rewi gudduɗo jooɗo gudduɗo nduwenɓe ha fandoyi liw à 6 kilométre de liw haaɗi ɗon donc ko kalmi ɗo ko fof noɗe phosphate permis o ko ɗum jaltini pema yaltini ko kala ko wertan ko fof na waɗi phosphate poɗɗo ligguede na waɗi phosphate andi so jomumen gaari ƴewata d'abord hoto phosphate o woni ha ganda ɗo fof noɗe phosphate après noon ɓe mbaɗana renouvellement ɓe kedditina permis goɗɗo en 2018 ɗum ɗon fof c'était sous le régime de Macky Sall wani nde kedditina wonno permis ko nden ɓe ƴeewi hoto ɓe potata wawde liggade hoto ɓe ɓuuri yidde liggorade hoto ɓe yiɗi idorade ɓe tawi ko kaali ɗo ko fof ɓuuri ɓendude ɓe ɓurata wawde yiide hen koye maɓɓe ɓe ɓurata wawde dañde hen milliard uji tawno kamɓe ummino ko milliard uji
ɗum woni gongo kamɓe waɓe toon ɓe société ji ala ko nawi tan toon heɓe kaalis kala koɓe kaali goɗɗum koye waɓe yimɓe tan kono woodani ko kaalis addi ɗum ɓe gandi on saaha ɓendi jogui phosphate tan koto Agnam Thioday ɗo ɗum tagi ɓe mbi ɗum la petite mine de Agnam Thioday 5 kilomètre carré 5 kilomètre malla mbiyen 500 hectares ɗum ɗon koye nder galleji Thioday ko e nder cuuɗi Thioday ko Agnam fof noon nawori ɓe mbi ɗum la petite mine de Agnam Thioday tan mais nawori diwan Agnam o fof minen noon nde min gari nde wonko tagno fedde nde sosa avant phosphate ɗum ma en garto hen kono Allah waɗi min ko tagnode sosa ko ɗum ɗon min diwti ɗum ɗon tagno min darade nden ɗon dardene ko leyɗele ɗe wonande ko kalɗa ɗo ko leyɗele ɗe min jaɓata hay goto tubankore wiyata ni waɗɗum accaparé hefta ɓafta ɗum so mbiɗen guuri mbiɗen celli min jogorani jabde ɗum hayso boose naɓi noon ɗum boose naɓi gonɗum min mbi ko kala mbawɗo ardude projet de développement ko wawi wonde foof ara halde booso e naɓe ha booso e naɓe paama ganda ko woni nder so tawi nafoore mumen ini hen hande e nafoore mumen janggo ɗo puɗɗo nadde hen so namdimama noon a salima jaabaɗe malla a noflima ɗumen kañumen ne ganda kollete ko kañumen jeeyi ɗum tagi min kolli ha Allah waɗi surtout on projet kam yayrino dillere waɗani e dow teddugal kadi eɗen jatti jettoro addunoɓe jogui auteur mbawi famde duttiri hen caggal ɗum tagi min miiji ndeɗon fedde foti ko heddade wona e tubankore fedde waɗore alerté e waɗore sensibilisé tintinode e findinode e waɗore kadi sensibilisé ɗum tagi minen giɗi haalde phosphate e nder diwan Fouta surtout oɗo projet kalteɗo hannde c'était en 2021 septembre 2021 min mbaɗi ɗerowol e français déclaration écrite en français min kaldo e mono mbanmi vidéo en pulaar pour jertinde ngoɗo wertago fof yoɓe gandu saaha ma aroy haala gonka hande ka ko arata wadde yo Fuutankoɓe par ganda ndeɗo bonande ko jogori wettade ɗumen dañal ina hen kono dañal wonani ko garɗo o la société exploitante dañal wonani ko laamu heɓo ngo hen ko jaafoɗa toga baba mais to banggue gartam ko kalɗa ko so société waɗama e nokku liggotoɓe ɓe koye nokku o poti ƴettede joom leyɗele ɓe mataw no poti hebde damorɗi commune aji ɗi ne poti hebde hen hunde société ɗin poti wallide yimɓe to banggue jangde to banggue cellal to banggue heblo e faggudu beele ɗum ala e nder projet o tawa ina waɗana gartam nokkuji ɗi eyyi ko kalɗa ko de kala projet mo yiiɗa ɓetete ƴeewe projet waɗane étude d' impact environnemental projet so ari koko étude environnemental tawni ndi social géophysique ndo leydi ndi bangeji ɗi foof ndaare hol ko jogori addante population so ari bangeji foof noon fannuji foof e dara woppetake hen simo oɗo projet hande sinno ko ndema ko wayno maaro malla ko wayno guesa gonba risa tolba malla so goɗɗum e goɗɗum e on saaha ko kalɗa ɗo ko ɗum min kalɗano projet adano kon daniɓe heeɓa liggota ko hen mami ar baba jaafoɗa projet adano mbiyen min ngala hen min mbi ko min kalde projet Sénégal de bosse valeur 700 milliards kamɓe ɓe kalan ɗo milliard andi kam rewtiɓe 700 milliards mbi ha kalde ganda ko woni nder sa addani ɓen phosphate wonko tawi ɗumen sarade phosphate tagi min sarade phosphate kala phosphate waɗano e nder aduna he ha tintinode Sénégal ya yirno so Taybaɗo so Mboro so Kédougou malla so Hammadou Hunari e Ndendori en jomumen ko tampuɓe ko nuskuɓe jomumen ko hutiriɓe caggal so hano ɗon tandi ko jaam kono kala ko phosphate waɗa jiita ko jomumen egginde ko tagi projet adde nokkuɓe jomumen yo eggu projet maaro egginta projet gawri egginta projet tamate egginta projet soble egginta mais ko tagi phosphate kala ari wiyta ko jomumen yo eggu hay minen joni e nder ɗumaji ɗiɓe mbaɗi ɗi mo woodani on ettide ne woodani mami haalo e nder émission he wonde yoɓe ɓeɓɓi hen 200 parcelles pour ekkinde yimɓeɓe kono joddi fi kikonko wona 200 parcelles koɓe kaala ko wini ɓuuri 200 parcelles ko Agnam foof eggata donc de ce fait minen fina tawa men an haali baba haade men fuɗɗade ɗum tan sur le plan culturel wiiden eggine booseye way kono wiiden eggine hande Touba hay goto suusa darade micro haala min eggine Touba hay goto suusa hen eggine Dakar hay goto suusa hen eggine Tivaouane pourquoi a suusa wiide aɗa eggine ɗeɗon guure aɗa eggine Fouta so banggue ɓooyde ɗe ɓuurani en ɓooya so jeeyede Sénégal ɓuurani jeeyede Sénégal moni foof noon won teddugal ngal ala hokkat ɗum kala ko ɓeeto mbawi woytorade enen eɗen jogui
a jaama to baba donc ko yidde wiide ko caɗele gonɗe nder ɗe rafiiji ɗi addata ko rafiiji bonɗi ɗi nganndanɗa haa joomumen koota joomumen joomumen natta remde natta aynude so kala to joomumen mbaɗi 10 malla 50 emploi malla 100 emploi ma mbaɗa supprimé 2000 malla 3000 ndema natta e gaynaka e kono noon mba sikke kamɓe projet ama Afrique nde ari adane nde walla kam onon boose won jabnoɓe gila adane kaldigal gaddangal won jamnoɓe so salnoma gila adane joomi wawi taw ha ɓe puɗɗi golle holko addanno on jabde e holko saltini on hannde o bon projet o so tawi neɗɗo wi won jabde hay goto meeɗa jabde mi wimo premier permis d' exploration nde ɓe ngari c'était en 2015 kamɓe noon hannde yaaduɓe projet ɓe ɓene kaala won babiraɓe ɓe kaalata heen malla won inde enen fof eɗen nganndi babiraɓe men fuutonkoɓe no mbaɗi min kaldo e mono en 2015 somi hawrono wiyam projet ne waɗe nde miɓe wiɗi par ce que tere ɓe annda heen ko joomumen kaalata ko mamin mbaɗa noon mamin mbaɗa noon mamin mbaɗa noon keɗotomi koko mamin mbaɗa noon par accord de principe ina gasa wonde wonɓe ɓe tawno ɗo nden en 2015 kono projet ko wayi noon tagar ɗum wiyede population jaɓi ko étude d' impact environnemental waɗe ande ko woni nder ande ko addata ande ko bonnata ɗon yettaka nde min gari min tewi kala façon waɗano ala nafoore min puɗɗi mbimon en 2021 nden tawi projet o ni suwa yaaji ko minen janji projet o hatta ama Afrique kañum gila dañi premier permis o ɓe dañi renouvellement en 2018 ala to ɓe garani Matam ɓe gari Matam une fois laabi kewɗi pour yidde wadde audience publique ɓe dañani ko waɗi ɓe dañi population yadani hen fonno waɗede au niveau de la mairie des agents wonde population yadani hen mais kadi wasa eɓe jogui jaatigueɓe saabu sa yi ɓe gari haɓe jippini won yimɓe ɓe puɗɗima golle ɓe jogui jaatigueɓe ɓe pamodire no wawi fodde fof ɓe puɗɗi golle c'est à dire non jinmi wiide ko jabde ha koɓe jiiɗi wadde ko ha koɓe puɗɗi haaldede ko sinno ko boose fof wino ala lawol gotol mbimi ne wawno taw ɓe jaata wasawɓe ɓe gondi eyi aɗa andi mbimami nden ndeɓe gari 2015 yimɓe gandala ɗum yimɓe ganda hen ko heewi paamani andi ɓe gandano eyi a faami en 2015 ko mbimami ko 2015 seɗo kalan heddotoɓe kadi mbawa famde mi wima 2015 ndeɓe gari nde wonata men tan ɓe kayta mi wima puɗɗi ko guila Medina Ndiaye ha toon toon ɓe ƴetti foof Allah waɗi laamu Macky Sall ɓe donki wadde ɓe mbaɗi kamɓe banggue laamu kayitaji ɓe mbi ɓe mbaɗi kono ko ɓe fonno gonɗinde ɗum ko waɗaka foti gonɗinde projet exploration ko ɓaɗo wonde fof so phosphate so zircon il faut étude d' impact environnemental o gonɗinten audience publique waɗe audience publique waɗa ɗum ko mairie mairie noon sono waɗa kañum andi les compétences kañum andi fannuji ɗi ɓe naddata ha hande to gonɗen ɗo ala biyo on audience publique waɗa a faami joni noon Allah waɗi on projet wondiri noon ama Afrique o yaano no régime Macky Sall yayiri noon ama Afrique yaronno ko artir ɗum joni artiri ama Afrique ko laamu kiso ngu ari gila laamu kiso ngu ari kañumen jogani ɗumen coftal manggal volonté mawɗo mbiɗa andi noon woodi ñuhanɓe ɗo ko woodani Mansour Bousso ko hen jeeya mbiɓe projet o boosenaɓe ɓe jaaɗi hen Mansour Bousso en 2024 ko joni tan haala ga yaaji mais en 2024 o ari toon o jokkodiri e indien ji ɓen mbaɗimo comme le genre mandataire woni hen o jogui des actions o ari ɓen mbimo kañumen natata ko ganda il faut ganda ko leydi ndi mofti nde puɗɗo jabde wadde hen investir kanko Mansour Bousso o yaade maɓɓe o jippiɗiɓe galle makko Allah waɗi ɓe pini subaka ɓe ƴetti machine aji maɓɓe ɓe mbiya ɓe mbaɗoya sonda leydi ndi ɓe guidori Wourossé woodi arɓe teɓe ɗon mbiyono ko mbatton mbi mbaɗa sonde ɓe mbi ɓen mbiɓe minen min mbi ko leydi amen mais ma ko min jeyadani hen soɗon jiiɗi jaam goppe Allah waɗi Yira Sare mbiɗa salminama ko conseil départemental minen gondi omo andi o noddimi o coordinateur wonɓe ɗo mbi kon gasa min mbiɗi min yo goppu mbiɓe ɗum mbiɗen yeeje hen par ce que nen fof ɗum no nder ɓe jawnora ɗum ɓe goppi ɗon ɓe peewi coɗe nde pawno coɗey chef de village coɗe tinno tan fewi ko ladde wuuro ngo fof abbi ɗum ɓe ƴetti otoji ɓe ƴetti sarataji ɓe jaari koyɗe Allah waɗi commandant tin ɗum ari sous préfet gonnoɗo ɗo nden en 2024 tin ɗum ari ɓe mbimo onon ko mbaɗa toon ko est ce que keeɓi jamiɗore sous préfet wi tinani commandant wi tinani chef de village wi tinani ɓe mbiya ha minen min keeɓi ko dow ummorimi won ɓimin yomin gar ɓen mbiya ko gootel so ɓen kalnima minen kalnani min ɗumine yooɗi ɗumine teddi en tant que leydi en tant que état
poɗɗon Sénégal Allah waɗi en séance tenante e nder 30 minutes kanko Mansour Bousso ɗo kalteɗo hannde o noddi Hira Sarr o Hira Sarr jinmi ko ñaagade Bosso e naɓe goppami koɓe mbaɗata koɓe mbaɗa e nder 2 jours o adi ko fof mi eɓani on hitande fof mbeɗa joguiɗon 400 millions 400 millions o jogini Bosso e millions hitande fof Hira Sarr noddimi wi kaldermami ko an ardi collectif pour la défense des intérêts de Bosso pour kalana Bosso e naɓe Allah waɗi kaali waɗi dillere mawde waɗi tole ɓen kooti mbaɗani wonani balɗe kanko Mansour o andi nden ala caliɗo phosphate so wona collectif défense intérêt de Bosso o noddi Mamadou Elimane o haalde Mamadou Elimane woodi mo rewi e neɗɗo mum no wiye Yaya Diop ko emin wondi o cukka Mamadou Elimane ɗum ɗon fof meeɗan haalde kono tawi Mamadou Elimane wini hen hankkadi fof haalete ha leer a jaama towa baba ndemin jeeyi toon ɗotan gayniren ndemin jeeyi toon kanko Mansour haalani min gueɗe kewɗe ko ɗum ɗo min kaalinimo hono kaale moon ɗo Mansour min celak développement sinno ko sago amen hannde Fuutankoɓe hewɓe ne ɗanni won wonɓe toon ne ndema ɓene gayna min calaki projet de développement kono kala ko joguiɗa projet ko fate ndema ko fate gaynako nous sommes preneur miɗen jaaɗi hen kono phosphate joƴƴin Bosso en naɓe jaadani hen to waɗeteɗo ken rafateɗo ko waɗeteɗo ken eggoɓe to waɗeteɗo ndema men gaynaka men ko nattat environnement men ko bonata Mansour min kalana koye dow inde Bosso en naɓe jiiɗa a jaama to baba on calaki eɓɓo Mansour Bousso e wonde muɗum calli ɗon ko wiyete ko hono eɓɓo phosphate ɗum celɗon toka nani ko haali ko cowɗi no keewi o haali joni o wi kala ɗo phosphate waɗno woni lamlam woni mbo woni Kédougou woni ene heewi caɗele no feewi meɗen caɗele so tawi caɗele ɗe ko addoɓe nder caɗele ɗe walla ko laamuji dokkoji licence ɗi walla ko laamuji ɗi mbasata wiide neɗɗo o aha emin jaɓiya gollo nokku naggam o kono gollotoɗa ko ni e ni ɓe jeyni taw ko laamu fecci taw wona neɗɗo wiide ko min ligginta min hokkata waɗata walla kadi wona yimɓe kañenne tawa ganda ko eɓɓo ngo yata to banggue nafoore to banggue faggude habde basal ndar tan min ngala min jadani hen holyandema e ɗum e tokata aɗa andi ko wawi wonde fof kam gueɗe baɗe ni kala ɗo gaari politique nattata e nder muɗum sa ƴeewi ko wanno fanay ko politique haɗi ɗum rivalité ji ƴañodiral becce hakkude wonnoɓe on saaha e PDS e wonnoɓe e opposition ko kañumen kaɓno toon ɗum jenino sababu ha projet mo fanay o riwta ha waɗi hen mayɗo projet mo doɗel o Mamadou Bassirou Sall o so tawi ƴeewi kene tolno e jewte 15 batuji muɗum mbaɗama ha nanodira ha famodira kono noon ko politique natti e nder hen ha ɗum boni sa ƴeewi ko ndendori ko la même chose koko haaldano ha nanodira ha golle puɗɗa yeehi ha e nder hen politique natti e nder beele nanodira walla jomumen tan kaali koni ɗo kalani koni less sabu nanodiral cikkumi so ɓesgu jonnoma kaldi ha pamodiri aɗa andi so tawi en mbi tan koko nanodira par ce que ko wayni en wawa arde nokku taw anduɓe muɗum humpitiɓe muɗum ene e nder nokku mbiya wonde ene kumpa gueɗe ɗe no jaari walla no wawi sifrade foof kono noon so tawi en paami oɗo projet ama Afrique ko guila 2014 wonno koye laamu Macky Sall hawri fayde nden dille ɗe mbayani no mbayi hande ni holko haɗi dille ɗe waade no mbayi hande ni e holko addani dille ɗe waade no wayi hande ni so tawi en ƴeewi en dokki yeruji wonande ko hakkillaji meɗen nangui e oɗon saaha eɗen mbawi wiide maire Agnam hande kamɓe mbiyata ɗum Barodi Bossé a faamide wonduno koye laamu Macky Sall projet o jibina koye laamu Macky Sall koye nden ɓe gonno e yurnade e wone gueɗe heewani dille waɗani haydara so tawi won yaaduɓe en so tawi wonɓe jaadani hen hande o ƴañodiral becce gotgal hande ngal hanki ngal alano te en ji hande o Farba Ngom tuma nde woni e kaso haala ka ene deeƴi dillani hay sinno tawi wonko waɗete henne wonɗo haala ka yettaki hono no yettori hande ni e hande o kamɓe ɓeeɗo en Farba yalti Farba ɗo yalti ɗo henna nani woni e activité ji mum politique ƴettiti ɗum en paami hande o won lundiɓe Farba e wondiɓe muɗum ko mbi jaadani hen ko won yaltuɓe mbi wonde ene jaadi hen par ce que heccanki tan en keeɓi communiqué mo gandanɗa hoore maɗa wiide wonde fodde 4 cadre e nder département Matam walla e nder Bossé wiiɓe wonde ene jaadi e projet o
ene jeya e ɓeɗon mbaɗono maître Malick Sall gonnoɗo ministre de la justice ene jeya e ɓeɗon mbaɗono Abdoulaye Sall Sall famde koye département o jeeya ko maire commune muɗum mbaɗo hen Mamadou Elimane Kane a famide ko maire koye nokku muɗum koye Bossé ko hen jeeya a famide mbaɗono Mamadou Ibra Kane a famide kañumen ɓeeɗo ɓuuri hen mantinde to banggue signataire uji wiiɓe wonde ene jaadi hen ɓe wadde so tawi en ƴettiɗo tan en paamata ko rivalité ji ɗiɗi politique ko kañumen goni ɗon holiɓe en hanki ko kamɓe kaɓanno to banggue politique e nder Bossé wonno mo yaadani e mabɓe mataw ko Ablaye Sall Sall kañum wonno e banggue Farba Ngom kañumen gonduno kono so tawi en ƴeewi mbaɗono Mansour Kane mbaɗono maître Amadou Sall ɓeɗon kañumen ko wonnoɓe opposé Farba Ngom ko kañumen poɗodirtuno e nder région de Matam walla e nder département mo Matam ko kamɓe poɗodirtuno e nder hen hande o en di laamu Macky Sall nde yani caggal nde Abdoulaye Sall Sall ummi e laamu Macky Sall caggal nde Abdoulaye Sall Sall haalaluji jalti wonande ko wino e Farba Ngom wonde ko détournude kalisaji walla ko baɗɗini walla ko battuni eɗen mbawi yirude ɗum ha joni haare politique nde nanni ɗon haare politique nde nanni ɗon ɓeeto kañumen hande o gondi koye laamu kesu garngu hande ngu woni laamu Bassirou Diomaye Faye e kamɓe ɓeeɗo ɓe gonani e laamu Bassirou Diomaye Faye wadde ha joni eɗen mbawi wiide haade politique nde nan ɗon ko heddi ko to banggue nanodiral wonande yimɓeɓe projet so tawi ene ara e nokku moƴƴi ko jomumen nokkuji ɗi ɓe kalde wonde ha ɗum ɗo de so tawi ari minen ko ɗum ɗo min cohli chiffre d'affaire amen komin jaltini e ngaalu pour wadde ɗo ene ko temps nokkuji ɗi kala hen nokku ene jogui hen naggam no mbiɗa nani ni kala nokku to banggue laabi to banggue boyli to banggue forage uji to banggue courage to banggue école aji to banggue nokkuji cafrirɗe e gueɗe gabbitiɗe e nder muɗum donc ko kamɓe dondi ɗum kamɓe projet oɗon mete ɗum ɗo ene wonno e kaldigal ngal mete ɗum ɗo yimɓeɓe ɓe kalananoma ɗum so tawi ɓe kalananoma ɗum ɓe jaaɓi hande ɓe caltima holko addannoɓe jabde holko addaniɓe saltade hay sinno tawi o rokki dalilaji ene gasa wonde ɗiɗon dalilaji ene wawi wiyede wonde ko dalilaji politique natti e nder hen kono noon so tawi kadi ɗum ɗon wona ɗum leydi jooɗidi fodde duuɓi temedere hutoraka hay goto hutoraki ɗum so tawi projet ji gaari wiyama wonde ɗum ɗo ko pour ɓamtare nokkuji ɗi pour ɓamtare nokkuji ɗi en mbi wonde ala en calima wonde projet ɗi yoɗi gonɗon pour ɓamtare nokkuji ɗi e leydi ndi holko ndi heɓori nafde en ɗo gonɗen ɗo e holko ndi heɓori nafoyde en janggo e jaam mete ndi wonat ɗon tan ko ndi wona darogal gummiɗo fof na dartindo hen ko jeeyi amen walla ko jeeyam kadi so tawi a ƴeewi ko wiyata ɗon ko jeeyi amen walla ko wiyata ɗon ko Bossé ko so tawi leydi ndi feccama jeyɓe leydi ndi wiyaɓe ɗum ɗo ko tañiraɓe amen min tawi ɓe tawrani tañiraɓe muɗumen ɓe ɓuuri hewde e tawruɓe tañiraɓe muɗumen ɓe wadde noon so tawi jinguere ene waɗa ɓe tawrani tañiraɓe muɗumen ɓe kañumen jinganta tawruɓe tañiraɓe muɗumen ɓe e alors que tawruɓe tañiraɓe muɗumen ɓe taw ko enen gurdunoɗon guila hanki enen gonduno guila hanki aɗa jogui fodde ujunere hectare a negani ittude tan hay sinno ko feccere cimtugol mbiya Abou Diop nda wat ɗum ɗo gurnadi daña ko gurɗa hen a waɗani ɗum somi sohli sodde a jaɓani yeydemi joni noon so tawi haare yonti an aɗa haaɓe kaɓeteɗa ko haare leydi maɗa Abou Diop ummo yaaha wiya ene jingono ma Abou Diop holko addani ɗum jingandem mere ko wiyete koko fijo welli note walla ko ha joomum heeƴay laal tenko ngal no waajo o wino ni walla ko holɗum donc ɗeɗo gueɗe foof nani e nder hen wadde noon so tawi eɗen kaala enen eɗen mbawi wiide wonde kala ɗo gueɗe baɗe ni gonno ko fati e leydi ko ƴañodiral becce ko kañum woni ɗon hande o ko politique ɓuuri yajde hen ko ɓuuri hen hewde ko politique nattata e nder hen politicien ji ko kañumen kaɓata e koye muɗumen ƴetta nanna hen population e nder haare muɗumen politique min ko ɗum woni ko hakkillam nangui e nder hen a jarama yeeɓiyankoɓe Piidi Média yewtere men wiyetede fijo weli noote yewtere adande bismiɗen ko toka baba Samba Amadou Ka gardiɗo hono kawtal renoɓe ko fati nafoore Bossoya hakkude mabɓe ama Afrique eɗen gandi woni hen mi arta e namdol hakkude onon ɗiɗo on kaali ko guila e temps Macky Sall ɗum wonno so wone temps Macky Sall faabo woni junngo ñaamo Macky Sall holko saabi ɗum yawtinaka gila nden ha wawa dañde gartam tawno hande ni wattano caɗele beele Macky homo andu ɗum ɗon wawano yawtude ɗum waɗi woppi ƴewanciragal makko e Farba Ngom
abugay haali joni wi ko faaba wona kaso ko wona deccuno beele onon koko faaba yalti ko dañon ƴiƴam kesan wawde habtoade oɗo projet mi weltanimama jinnaɗo Abou e kamiraɗo Abou Gaye ko haali ko woni ko heewi hen ko gandanɗa o ɗum boni Fouta meɗen kala ko adda hayso arano ɗum ɗon kamɓe ɓe ƴewat nanude hen ɗum noon ko dopare ɗum mi wimo ɗo minen ko min mouvement citoyen min gondani e Samba min gondani e Demba minen to baba an tan walla collectif fof somi haali min wona min kala min mi haalani ɗo hoorem e jom wiide ko wiide collectif fof ala mo wondi banggue politique weɓano sadde collectif e nder collectif wonɓe APR nan toon wonɓe Pastef nan toon wonɓe PDS nan toon sernaɓe nan toon joom guure en nan toon diaspora nan toon kam mbaɗata politique nan toon ko wutte boose min ɓorni wutte boose no fof no wuri non paami donc ko mouvement citoyen mo gandanɗa ala connotation politique ko tagno fedde nde société il faut gartinen ɗum tagno fedde nde société ko mairie ji amen ɗi nayyi jano mbin dañi projet o nde ɓe gandi min mbiɓe projet o laɓɓini ɗum ha leer yimɓe holɗin maire uji nayyi ɗi ko maire Dabia docteur Yaya Abdoul Kane ha ɗon jinɗom yettade par ce que projet waɗino coow a faami projet o ko projet 700 milliards ko kamɓe jeehi ɓe mbi ɓe dañi projet Sénégal de booso e valeur 700 milliards ɓe ceññidiri ɗum une société italienne wiye OWA waɗa spécialisé ko traitement de déchets et une autre firme américaine wiye IBO o banggue faggudu ɓuuri arde kamɓe ɓe goni tataɓɓe woni zik ɓe mbi ɓe eɓɓi projet o banggue faggudu banggue kalis maire uji nayyi ɗi limtoɗa hen ko Yaya Abdoul Kane Yaya Abdoul Kane mbima maire Dabia nden wonno ɗon cuuɗen ko Sidi Kawouri Farba Ngom e Amadou Yeroba maire Horefonde Amadou Habi Ba Amadou Yeroba maire Horefonde e mi salminimo Amadou Habi mi salminimo Farba Ngom maire Agnam Sidi Kawouri Dia kañum wonno maire Thilogne e actuel maire de Dabia docteur Yaya Abdoul Kane ko ɓeeɗo nayo zik ɗon ɓe tawi ɗum mi haalani on nane zik addu muɗum nde ɓe ngari nde mbiɓe dañi on projet ɓe ciifodiri e ɓeeɗo ɗiɗo wonɓe ɓe kaalata maali italien ji e américain nde ɓe gaddi nde ɓe mbi projet so jomumen ngari ma liggoɗon ma abboy 500 mois ma won duuɓi capanɗe e tati pon capanɗe joyi presque capantati joyi ɓe kaali gueɗe kewɗe min mbiɓe ahan sinno ko sago oɗo projet yewtide haade moon yaade ko ɗum fof waade noon taw ɗon gaddi convention mo timmidirɗon oto haade hakkude moon tan gadde pawboy dow tawal booso e kala ko miijiɗen mofti des économistes des ingénieurs des avocats partout enen fof daaren enen ndendi koye meɗen sono moƴƴi naaten hen so moƴƴani ten onje ɓe mbi ɓe jiirani noon min kalde boosena min ngala hen ɓe goppi projet o ha laaɓi ɗum ko guila e laamu Macky Sall ko guila e laamu Macky Sall e nangue hoore mabɓe waɗi andi kam minen somin gonno yimɓe mabɓe min mbatta ɗum minen min ɓe goɓɓinani min ɗumin min ko boosoya min miijo noon fedde waade noon ko foti heddade kala ko soyni ko moƴƴani e boosoya ko nden avec nos recherche min peut-être ha laamu haalana min avec nos recherche min tawi ndekede état du Sénégal no hokki am Afrique permis mo kalmiɗo aɗano ko ɗum tagui min ummade law guila hay goto umma guila 2021 min puɗɗi haalde so miɗen gaare wuuro min garata galle X galle Y min jahata galle joom wuuro fo ara min jeerude e muɗum walliti min ni somin gari min kaali tawa hewɓe hen ɗannino to goni to fasfana lori toon kaalo tawana minen kaali tawa jomumen jogui expérience ɗum ɓeydi wallude min Allah waɗi en 2024 Farba meeɗa haalde phosphate dow ko innamade nani aɗa yiiɗi Farba ko goto meeɗa andu position mum phosphate publiquement Farba meeɗa haalde Farba fuɗɗi haalde ko nde masuɗare ɗon mbimi noddi min jeehi min joodi min ngala hen ko nden Farba Ngom waɗi assemblée générale to mairie Agnam o waɗi mémorandum conseil makko municipal waɗi mémorandum les chefs de village de la commune des Agnam mbaɗi mémorandum les imams mbaɗi mémorandum kamɓe fof mbiɓe jaadani hen au niveau de Agnam wadde Farba tawti collectif e kala booso ena ɓe meeɗa ha hande to gonɗen ɗo min meeɗa joddade Farba Ngom il faut yimɓe ganda ɗum ha hande to gonɗen ɗo collectif meeɗa joddade Farba kono onon dendi miijo minen dendi miijo o tawti min miijo ngo o yaltini ɗum dow mbiɗa waɗi noon min ɗum ko min Samba Amadou ɓe ɓooyi dowde projet o il faut yimɓe ganda ɗum koɓe jiɗi nandude hen ko wooda kalden gonga bandiraɓe Allah ne jogui doole Allah ne heewi doole enen fof eɗen gumi Allah ɗum tan gonɗen julɓe kono eɗen fof eɗen gandi Farba famɗano doole e ta Macky Sall mi mo jogui namde ɗum jiɗɓe wiide quoi eyyi namde o meeɗa haalde noon eyyi gon ko sino ko sago
kanko ne nden on saha ko waɗi ɗo ko mbono waɗum ta Macky Sall ene haal gonga audience publique wonno ɗum ɗo barɗino ɗo fof so won ɗum ta Macky Sall ina wawno waɗede hedir banque kono waɗon fof waɗay ha Macky Sall ɓenni ene fof ɗen baba bo haali ɗum ina gasa wonde ko wawa dañde Macky Sall ko wawa dañde wonɓe ɓe hannde ɓe joni namdal yeeso ma namde yeeso ma beele hade ko politique kalɗa mbiɗa nguuro laamu ngangu joni président Macky Sall ne wiya arta ma tawte Diomaye eko nandi hen so Macky Sall yewdo kamɓe tan jafoɗa so Macky Sall artoyi joni Diomaye famondoyi faaba wonde e makki kamɓe fof ɓe jaade e Diomaye cikkuɗa faaba ma salo ha joni nden projet o eyi ay Farba mi wi on Farba ko vrai Fuutanke Farba werata Fuuta Farba na andi bosoynaɓe e kono jaabo jafoɗa Farba na andi bosoynaɓe Farba ina andi kañum e hoore mum kañum ɗum jogade doole ene ta Macky Sall kañum ɗum yaajere ta Macky Sall so wi nana waɗa waɗata heɓe mayat ɗum koko laaɓa coɗeɗo so wino mwaɗa coɗe mayat keddiɓe bosoynaɓe mayat min ko hen jeeyi a jarama omo andi omo laaɓa o yettota ko toon kono noon ko ɓuri hen hulɓinade omo andi non kalten gonga omo andi kanko omo laaɓa bosoynaɓe haalɓe mbi ngala hen fof ne jorani ɗumen mayde ɓe chef de village ɗo chef de village uji darima chef de village Agnam Thioday dari ko devant le sous-préfet chef de village Wourossogui dari ko devant le sous-préfet mbi sous-préfet nde waɗi ɗon le 9 avril pour ƴettidde ɓe noddi les 4 chefs de village guure nayyi ɗe woni Agnam Thioday Agnam Siwol Agnam Wourossogui Agnam Ɓo ɓeɗo tan mbi chef de village e yesso commandant oɗo projet ganda kala no mbiɗon ɗon mbaɗa poursuɗon kon laamu ko minen guiɗoto mayde ittele ɓe guitto heddaji a jarama to baba tan ɓen ko kalata ko minne ko ɗum kalani a jarama ko kalanmi ko heddiɓe ko ɗum kalata kono noon ko Baba Abou haalinani ko eko Baba Abou haalinani ko bosoynaɓe wonnoɓe ɗon nden ko omo andino affaire ummino ari haalide bosoye ko ko jarannoɓe en ha boso heddi ko minen ko ɗum jaranta min haalide bosoye wasa memede ha min mbasa rafede ha min mbasa ebbude ha taniraɓe amen sukaɓe amen so gari ko tawɗo bosoye ko ɗum Farba laaɓa Farba saɗinade hen kono noon ɗo joni so tawi en ƴeewi ñanden onon sernaɓe moɗon sernaɓe boose fof on ndendini ɗumen mbaɗɗon kaamilaji jippina mbaɗɗon duwowuji oɗo projet hoto Allah waɗ ɗum ɗon mete wona hunde fakinde no fewi mbimami ko Abou Gueye oɗo projet ɗum ko seeɗa hen oɗo projet moni fo wadde fitti ko leydi ndi hankkadi koni bonde mbimami oɗo projet kala deppuɗo ko biɗo ina ƴetta tan yahata laamu haɗan laamu ko wodani laamu jaɓanu ɗum ara wiyana waɗa fitti ko ɗo joni onon ko on naftorta ko goɗɗo hoto naftoro min mbiyani noon hande so Allah nayima nder Bosoye koɓɓiɗo to kaali tan ɗo jogui projet risicole 700 hectares e nder Bosoye plus de 10 sippaji nan toon sippa fof ma won 40 hectares Samba Touré en ren jetta mon fewi dan moɗo Bosoye jaɓɓi ɗum ɗon en 2014 Prodac waɗnomo ɗo e Sénégal nden min gaddana ko 1000 walla 5000 hectares wiya nawate e nder amen a miɗnande haala mum est ce que a miɗnande haala mum a meeɗa celaki par ce que Prodac min jii kala to waɗano e Sénégal waɗi nafoore sippaji min jiino waɗi nafoore risicole gonɗo koɓɓiɗo waɗi nafoore projet 700 milliards min mbi ko yo once phosphate ko min jiiɗa hannde min jiiɗa janngo min jiiɗa ɓaawa janngo min jogorani yidde haɗi min noon ko miɗen nganndi laamu yo goɗɗo yo kala ko waawi haalde phosphate ko henndu yahoɗo ko nganndanɗa so waɗaama ko produit ji chimique mbaɗete heen produit ji chimique mbaɗeteɗi heen ɗi ɗi mbaɗata leydi ndi ɗi jorna leɗɗe ɗe ñala kono produit chimique kam produit chimique kam ha e guesse maaroji men ɗi jardin ngaji ɗi e fof no waɗi produit chimique non jiida an ko engrais kalata o engrais mamere mum wona engrais tan kay hay posoneji pompeteɗi huuɗo yo maayen tenke yo maayen kowoje yo maayen ko wari ɗum ko men no woppa neɗɗo e joni wona faami mbiɗa ina wara kono jiɗmi wiide impact hannde ala to jiiɗa ɗiɗo engrais ji projet ji kalta ɗi faya waɗe yo wuuro yo eggu ko tagi hannde kamɓe soɓe ngari ko wayno mboore projet mabɓe ISER gonɗo ɗo andi fuɗɗi c'est en 1957 kanko hocci indépendance Sénégal yimɓe tato jogui mamamo guila 1957 faade hannde oɗo saaha hannde to kalten jogima ko endoɗoma aɗa andi commune Goury Egguila 20 village wadde Bosoye gasat ɗum ko goho guiɗen ɗimmen
ala kono den gure egginaade ko tawi don ko dum o non ko fosso tawi garpi hen non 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 wona ginaade bangi joni commune ceppen ko on egina ay won wuro worta no wiya ngomen ben min biya ko beggo bibi eggadi min beri min eggadi ni be mbaydi don usine de transformation wadi saha dumaji di sayre sosoje min jihat min gandi ko min kalar ko usine o gaz o watti ko kala debbo cowido so hendu ari hendu bi a jeeyami jeeyabe jeeya ko subhanahu wa ta'ala je hendu mum kono wela wadi kono wela wadirta so wela ko famdo so wela mo heewa ala technologie jogido bawdo haddi hendu on wodi minam non ala technologie bawdo haddi hendu hani inni ma de wasa fofta ma way ama afrique so ari wada paddoje bandirabe kan jom hakkillaje ndun hendu so arte mabbe be mbi ko kala debbo cowido gondon ko non bo setta reedu mum donc firto beydare wonta be mbi ndammi hay jawdi hay tara ala don fo mayi ko puccu goto won don puccu ngoni pour waaw wuurde il faut nawe 7 km nyalla ton nyalla nyam ton nyalla yarde sarti don nyamata be mbi e ko wodi avec des exemples précis gaz o wonde arti e ndum gesa mabbe fo no noni e der 30 minutes gesa de fo jori dum ko seede toka baba yewtonde woddo yi wadde yobe eggu a faami yewtonde dum ga naforde ko eggude ma an hande ngoda da jabo eggude ala so tawi woni egginde boosaya dum hay inde wona egginde boosaya ton fewa ko dirtinde dum han mi joni sa tiwa won adama yettuyade ngay bangi ma nan go kesana bada don ko ittade diwan caaliwol ngol no wata o cadele baade non to bangi siko on do wonno do yaltama hande ko mo ceppo ko nandi hen kono jomen kalda pamudira mahana galleji ɓurɗi wonde ɓol keefi dokka gueɗe jaaɓi eggude onon mataw ko on mbawa siitade koye moon e nder hen ɗum ko namdal goho namdal keɗigal ngal toka haalinane mbiɗa on kaduji saliɓe yaadude hen mais heewe kaduji men ɗi ganduɗa population anda ɗumen walla yiyata ɗumen ko kaduji gonɗi tan e janggoɓe e windoɓe ko nandi hen jafoɗami konngol ngol beele ɓen ne mbawi wallude yoltude hujja ha ko ɓeɗo cali ko wawa jalade eyi aɗa andi ɗum so tawi tawide o ko directeur nangam o ko kalda tan taw atta nokkuji moon aɗa andi na waɗi e ɗuminaji na waɗi e cadre uji woni projet ji so tawi ngari jomum dartonta ko ɗum fodde ko mbaɗa foti dartanade ɗum ɗo hen saabu ko ɗum bonande walla ko ɗum musiba walla ko ɗum caɗele adda hen nokku o won hen ene garda hen pour inde won hen ene garda hen pour wallidde ɓeeɗo arɓe ɓe sabu pecce so tawi ene pecce mbaɗa jogo feccere ɓurde ande jomum ene daro hen pour défendade ɗum ɗo par ce que ko intérêt ji muɗumen goni e nder hen par ce que ɗo joni o so tawi en ƴeewi no projet doɗel o no yaruno ni ari ha golle puɗɗama ha puɗɗa firi subaka goto dartima te jaɓodira ha ko signé te dartinɓe ɗum ɓe gonani yimɓe nayo gonani yimɓe joyo e kadi dartinɓe ɗum ɓe ɓurɗo wawde arde ɗon ko garoɗon hitande fo lawol gotol arata e nokku o haɗata ko wuuro muɗumen heddiɓe won jooɗoɓe duuɓi joyi duuɓi jeegom garani ɗon kono noon nde tawno bonande ene weeɓi koye saasi ɗum bonna ha boni projet fanay o la même chose ko hono noon yaari ewo projet ji ndendori la même chose ko hono noon yaari no hunare ko hono noon yaari en na yaha ha joni kono koko dartino kono ɓeeɗo nguɗo laamu nde ari nde wona dartinino ɗum holko addani ɓe dartinde ɗum heddi noon kadi wonko gandanɗa hoore maɗe par ce que projet ndendori o ni sa ƴeewi ko ɓeydino jibde ɗum ko foof nde ɓe jeehi toon wonande oɗo no wiyatno ni kadi gonnoɗo ministre du pétrole o Birame Souleye Diop nde yeehi toon nde wiiɓe wonde yoɓe mbaɗan ɗum liste impacté ji gonɗi e nder hen joguiɓe hen caɗele wonande joguinoɓe leyɗele taw leyɗele ɗe ko ndemeteɗe liste moɓe mbanno adana o e liste moɓe mbaɗi ko wattano tawa liste uji ɗi eɗi goɗɗodirma won temedere neɗɗo ɓeydima hen wiiɓe wonde ɗum ɗo wawa wonde donc alay saago ɗum yurnite heddo noon kamɓe ɗo joni adane ama Afrique nde ari adana walla projet ji bawnoɗe arde adana fof nde gari nde ɓe kaldama adane ɓe pamodirama meeɗa haaldede meeɗa famodirede hol biɗamo noon ala cohɗo wiɗam meeɗa par ce que neɗɗo saɗa haalde e wuuro kaldira koye joom wuuro kaldira koye maire kaldira koye imam non jinmi wiidema koye boose par ce que so tawi en dokki yeru non so tawi en dokki yeru eɗen gandi baɗon Mansour Elimane Kane kañum guila départ na yaade projet o Mansour Kane Mansour gonɗo hannde o moɗanma confidence
nde min jehita makko wima ko 2024 nde o ari o naati e projet o nde wi kanko alano projet o waji ɓe ngari jiimu nder laamu sénégal ene wiye société étrangère so ari il faut ƴeewa un privé jeeyaɗo yiide he alwaɗi ɓe ƴettude e nde ne wiide makko ɗum nannomo hen o haali hen o wi nden onon fof oɗon gandi hakkude ame farba kono kala biɗo hen farba toñi farba hande so ruttima o wi farba ne hen waɗa politique fof kanko haalata min mi haalaji ɓe jaari ɗon ko seedeji Mansour meeɗa nadde phosphate 2021 ha 2024 Mansour meeɗa haalde haala phosphate ko laamu keso ngari Mansour yiɗi dañde hen milliard uji Mansour ko homme d'affaires Mansour meeɗa hen Mansour meeɗa haalde haala phosphate kadi phosphate kala biɗo bosoyenaɓe fayidinɓe ene hen toñi bosoyenaɓe ala joom wuuro jaaduɗo hen ala maire so wona Mamadou Elimane te Mamadou Elimane o haalata ko dow inde Mamadou Elimane goto le 15 juillet 2023 min mi holma ɗum mbiɗa ɗum wawa wonde min mbaɗi assemblée générale ko galle ceerno Moussa Bokko tous les imams kala personne ressource jeynoɗo Thilogne ngari mbi jaaɗani hen hay rawani ne jaami toon ɓe jogui fedde remoɓe e aynaɓe koɓe seedeji koye télé kaalen min min gari toon mbiɗen haalde e mabɓe kaw ceerno Molle Bocar o wi ko kalɗen ko mata koko usti malla wonko jaltuɗen hen mbi ala o wi ko min mbino min ngala hen ko ha hande ko hen min keddi wadde Mamadou Elimane ko haali ɗo ko kanko goto waɗi concerné en tant que Mamadou Elimane mais nawarani conseil municipal Thilogne nawarani wuuro Thilogne nawarani Bosoyna manifestation mo mbiɗon waɗama ɗo ñande hen o les 3 maires maire de Dabi ari maire de Horfonde ari maire des Agnam ari tous les chefs de village jeeyaɓe nder Bosoye kañumen fof ngari tawtara wadde firti ko Bosoye fof yaadani hen saaha noon sac soble ene waɗa sobleji bonɗi ɗum ko wawa hen wona ko hen ɗum bonnata ɗum leñol fof wawa wiide no moƴƴita leñol fof no waɗi ma woten sariɓe Mamadou hannde il est seul pour le moment to gonɗen ɗo hannde te ɗo e balɗe ma won jiiɗum Mamadou noon ko mbiyen momi tan ko neɗɗo wonko Allah waɗantuma wonko Allah rokkanma won teddungal ngal banɗe en dokkanma kadi Mamadou min jodima ko 2 fois en 2023 nde ama ONG 3D ari ɗo wina walla min mbiɗo bisimilla mo tan ko ɗarɓe wallude min ndekere ɓe karno ko tuufade min jaama sakko commune ɓe mbaɗi hen yewtere ɓe mbi ɓe jaltina plan développement local commune o ɓen balla ɓe compétence uji noddumiɓe mbimiɓe minen wona to min jaari min jiiɗi joddade secrétaire mon général ɓe cali e on sahaa nden min kesɗitin min bindi kamɓe fof lettre uji kanko Mamadou Elimane oɗo o jaɓi joddade men galle ba makko nde min jodde makko nde Fouta reɓɓikinade c'était en 2023 o nden o ƴettu téléphone makko o notti directeur de cabinet ministre des mines nden ko Oumar Sarr Mamadou Elimane jeeya koye fondateur uji collectif défense intérêt de Bosoye nden guila wonani maire point de presse amin mo min mbanno pour haɓade projet 700 milliards Mamadou Elimane ari a jaama toga donc o yiɗi wiide taw gasi ha laaɓi ko Mamadou rutti hoore mum ko Mamadou yeeyi hoore mum ko Mamadou waɗi hoore mum a jaama ka haala noon haalpulaar en noon ne mbiya haalpulaar en ene kaala pulaar celluɗo ni mbiya loonde no woppane yarooɓe Mamadou sa yi korso e jinnaɗo ma o e mamma en min kaldo e ma o ɓe ñaaɓe fof no gandi a jaama mamma no teddodiri e jinnaɓe fof a jaama won teddule dañi toon so ɓuri ko teddungal muɗum bamma won teddule dañe Thilogne won teddule dañe Gurri Saraje ko teddungal muɗum Mamadou toga baba Samba Amadou Ka coordonnateur collectif joguiɓe défense ko fate intérêt ji Bosoye a jaama toga kongol ma cekkatol tan o gasi ha laaɓi mbasgilnaɓe mamertema mamertema joni andude eyyi ko wiide tan ɓe jarama kanko koɗo o jarama hono Samba Amadou Ka ko ɗaminano e maɗa e yewtere nde ene wayno a woɗɗoyi hen tigui rigui ene gasama jewte goɗɗe mbaɗoyi kono ko wiide tan yewtere nde ko udditinde hono ama Afrique kanko saɓe jogui yimɓe bismillah kamɓe foof eɓe bisma e yewtere nde alkamisa garo kala e mabɓe keebiɗo ene wiya bisimilla lawna sabu hanɓe ne keewi ene jogui jabtowol muɗum yo ar jabto hen wonande ko ɓeeɗo koɓe kaali ko kamɓene ɓe gara famminde yimɓeɓe ko wona ɗum koko yettude musidɗo meɗen hono Ablaye Diallo mo ganduɗa hoore maɗa jeeya ko toon ko Agnam ngol nan ro waddu en ngol
o woni ko toon to Italie to Haalima kanko kam. jeeyi sababu o sabu ko kanko jokkodiren e Samba Amadou Ka ko faati e alhaali o sabu ñanden e koye journal meɗen bannoɗen hen windande woodi ko kalɗen hen o noon ɗum ɗon wawata yonde so wona o wadda en e mabɓe ɓe ngara ɗo e plateau ɓe jooɗo ɓe mbawa famminde yimɓeɓe kanko no waɗi ni ko noon mbiyata hen Mansour Bousso en kañumen e wondiɓe muɗumen kañumen kala cuulo bisimilla muɗum nde en duwanima bandiraɓe kala en calmini ɗumen a jawama konngol ma cekkatol to aba eyyi ko yettuɗon no feewi kadi e yettude Ablaye mo kalɗa o ko neɗɗo moƴƴo tedduɗo ko teddungal manggal woni hakkude men min kaalo ɗum meeɗa yinirde ko oɗo sababu wondemo boosenaji wondemo boosenaji ha ɗum no fof heeƴi hen donc Ablaye miɗen jettuma kadde jettoɗe yalla addi cellal yalla uddi jaañi yalla hebbin hono ma en so ɗum ɓenni ko yettude boosenaji fof no podirno mi fuɗɗoro hande ɓe Allah ardini ɓe woni les maire kamɓe foof mi yetta les chef de village mi yetta kala jibinande Boosay jettugol teddugol noon faade politique défense intérêt de Boosay ardini ɓe mi kooli kam mi ala jobdi mabɓe ko gonɗen haalde ɗo henno ko bandiraɓe Fuutankoɓe gartiri hakkillaji moɗon so en jii Fuuta no haale teddungal andede Fuutanka ko teddu ko neɗɗo kadi dimo ko neɗɗo kadi jaɓɗo heddade hanki jaɓɗo kadi yawdude e jama jam donc wadde gartiren hakkillaji meɗen wona mbiɗen cali développement wona mbiɗen cali ɗoftade sarɗiji leydi ndi ala kono sifori ni no ardi ni eno wondiri ni e to saha o tolniɗo miɗen gandi feere ala a jarama ɗatani e nder conséquence donc to baba wadde bosoynaɓe ɓeɗo tinnaɗe ɓe nandirde Allah jarama on jarama oɗon ɗaccaki hettiyankoɓe bandiraɓe Allah jarama onon noon jettama tawa baba Samba Amadou Ka jarama kanko arno e dow inde kawtal pelle daraniɓe e rende nafoore Bosoya e jettimo jarnima mamo e jetti kaalido Amadou Boubou mo mbiɗen waɗinen teddugal manggal e l'an 2006 wadde tableau d'honneur toon to leydi Amérique New York jolne avion addi haa ɗo e jettimo no feewi kono en mbawa wasde yettude Oumar Samba Salamata Nalla Demba Kowaka Ali Birama Mamoudou mo mbiɗen kala ko dañƴen caggal Allah ko kanko to RTS Samba Oumar Ka salminama jurama yettama en jetti mo ganduɗa kañum woni musidɗo men Moussa Hamadi Ka mo gudduɗe gasi ha laaɓi ko omo ganduɗa 30 secondes rek jafoɗa acca hakke par ce que ko kalɗa ɗo ko mi yinno haalde hen mataw affaire o nawrima ha jejjini sibo yero Oumar mo kalɗa ɗo ko jinnaɗo ko babam ande kanko e baba Samba Oumar min keddiri babiraɓe kanko Samba Oumar e teddungal ngal kalɗa waɗanima ngal beelama mawɗo jinnaɗo goɗɗo on kadi ko kaw Kalidou on kadi ko kawmiraɗo kadi ko yimɓe farnorteɓe famnude yimɓe tan min mi wawa ummade e ɓe mi wasa wonde Bosoynajo bare mona kulloyerdu mi wawa ummade arɗo gudduɗe hande mbaɗaɗo arɗo e guilata arɗoji ndawi ha yetti oɗo a jarama en jetti Samba Kumbel arɗo Boka Kalidou Samba Ka Samba Kumbel jarama gasi ha laaɓi Djiby Dieng to banggue Kema ɗo wonde Aissata Guissé Abou Gaye banggam nano Abdoulaye Diallo noon sona jogui ko fayi am hoto waddame makko mi natti hoolade mo natti holnade ɗum noon gasi ha laaɓi ha lawol ngol so Allah